bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Ayawo Pindi TV suka e mawɗo debbo e gorko on calminama guila e wonɓe nder leydi ndi ha wonɓe caggal leydi ndi ha tengte bandiraɓe men jewte men gande men fina tawa ɗe kewɗen wadde e nder ngoɗo Ayawo bandiraɓe hewɓe nder caggal leydi ndi jeeɓa bandiraɓe gande men fina tawa hanki ɗe mawɓe men gollino mawɓe fulɓe golli golle joɗɗe baɗɗe fayida ɓe teddi hen ɓe neemi hen ɓe kooni hen Allah nawiɓe yo Allah yurmoɓe yaafoɓe harnaɓe aljanna mawɓe hono mabɓe wonen heddiɓe yo duusugo juut ɓe goppi kadi sukaɓe to banggue duuɓi mawɓe to banggue haqqillaji jaɓɓe ndewiɗo ɓe ndewno ɗo janggi koɓe jangguno ko dañi koɓe dañi ko cali gandal ngal majja gandal ngal naata e ndiyam ina naftoro gandal ngal ina teddinira hande ina wallita leñol e kala saaha hande yewtere gande men ummima Dakar ari ha ɗo e Thiès e galle miñi men sehil men Hammadou Sammodi mo ganduɗa ko soyetta ko ɓiɗɗo pullo e nder fulɓe jeeɗo e galle fulɓe ɓe ganduɗa ko uroɓe teskaɓe wiyeteɓe bemalnaɓe teskoraɓe gandal fina tawa guila hanki tawi wona hande nunɗuɓe hen goni hen dañi hen kala kala sukaɓe waɓe no mabɓe ni caggal nde keɓingal gandal ngal tawi e galleji jignaɓe mumen dutti kadi janggi gande goɗɗe ɓeydi hen dutti kadi janggi deftere Allah nde gam wawde rende qur'ana ɗo lekki duñani hono daha e kuɗol duñani daha e lekki ina safre ina ɗaɓɓire Allah ina jaabo ina wonde wune Hammadou Sammodi sa nani inne nde cikka ko duuɓi temedere o dañi ko gonga yettere Allah ko gandal ngal tolni ɗon e teddugal ngal tolni ɗon e fodde nde tolni ɗon e wuneji ɗi tolni ɗon en jettimo jarnimamo e nder galle makko e suddiɓe makko e jignaɓe e tawaɓe ɗo ɓe kala en jettiɓe tawɗon ɓe kala gandal makko no yooɗi gandal makko no jogui wune gandal makko no teska kala mo kalɗa so tawi a haali Hammadou Sammodi wiyatma ko gando wiyatma ko tedduɗo te gandal makko no waɗi wune en ɓooyi nandemo en jetti Allah en jetti sababu o Amadou Dikal Ba on sababu o ha garɗen ɗo yidde yewtude makko bandiraɓe gandamo omo wondi banggue makko noon Cherif Cheikh Oumar Cherif laaɓɗo Cheikh mo ganduɗa ko guiɗo makko guila hanki tawi wona hande jaaɗo o wiyeteɗo hono o oni fani toon koto leydi Mauritanie ko gando kadi joɗɗo gandal neɗɗo moƴƴo no fewi woni Cherif en mbimo bisimilla makko e galle makko Amadou Dikal Ba on jiiɗum hollirtaki kañum woni sababu o ina heedi Amadou Dikal banggue nano sehil men musidɗo men biyeteɗo Abdourahmani Diallo jeeyaɗo cuuɗi men Tulel Thialle agent Sénélec gonɗo e foftere mum ko neɗɗo moƴƴo neɗɗo tedduɗo no fewi mo ganduɗa ko baldiɗo e kala saaha jogui caméra o ko miñi men sehil men ɓi men Abouba dognata hen to banggue oto ko Abou Niang ɗum noon Hammadou Sammodi ko adi foof calmina bandiraɓe assalamu aleykum warahmatullah caggal nde jettuɗen Allah eɗen juula e rasulullahi sallallahu alih w sallam eɗen jetta jinnaɓe men e seeremɓe meɗen en jetti Allah no fewi ko ardi foof en calmini dendagal bandiraɓe ha tengte ɓe ndenduɗen jonde ɓe min calminima Abou Diop no fewi min calmini kadi mawniraɗo tedduɗo biyeteɗo Amadou Dikal en calmini kadi mawniraɗo tedduɗo kadi biyeteɗo Abdourahmane Diallo kono noon eɗen calmina eɗen juuro Cherif Cheikh Oumar sehil meɗen musidɗo meɗen no fewi hono no mbiruɗa nani ni ko sehil guila hanki tawi hande arani Allah rokki en chance fartange kanko tawtorede oɗo programme kadi eɗen jortita Allah ene laano muɗum ma jonde nde e yewtere nde ma Allah waɗi hen barke saabu kala ko ummi Rasul sallallahu alih w sallam koko barkini ko tanu Rasul sallallahu alih w sallam ko noon calminirɗen dendagal kadi yimɓe ɓe gollodirta tuggue ma ha yetti directeur maɗa général ha yetti dendagal élemaji ɗi liggodir toon ha yetti élema kadi ɓurɗo o wonde less noon calminirɗen dendagal pulagu e foof debbo e gorko suka e mawɗo eɗen mbiyaɓe yen jurmo wuuri yen battani kadi mbuuri taw eɗen ɓeydin ustaki noon calminirɗen dendagal juuɓe rewɓe Allah jokkoɓe en ɗam en mbiya ɗumen kadi yo jurmo wuuri yen battani kadi mbuuri taw eɗen ɓeydin ustaki e kadi eɗen calmina kadi docteur Abdourahmane Ka ɓurɗo andirede Gadjil Ka ko mawniraɗo moƴƴo tedduɗo mo ganduɗa vraiment nana waɗa social mawɗo nana tooɓa ƴiwole yurmede e nder leydi he en calminimo no fewi en mbiyamo kankone kadi homo yarlo homo yaafo homo acca hakke yo Allah rokku en kadi wattani mbuuri taw en ɓeydin ustaki
a jarama Hamadou Samba Wodi en jetti docteur Abdourahmane Ka lolluɗo gadiel dande makko e golle makko e fayida makko mi ƴetta kadi ceerno Samba Gagnaɗo Abdoul Hamme Samba Gagnaɗo Ba ceerno namani kanko ñantimi oɗo wutte mboɗo janomo no fewi ceerno Hamadou Samba Wodi ko adi fof holto jeeɗa? min jeeyami koɗo wiyete Hayre Law département Podor to wiyete Bemba. Bembal wadde ko ka uuro Bembal naji komi uruɗo Bemba oɗo saaha kadi ko min fiila kadi arɗo yagal uruɓe Bemba min woni arɗo uruɓe Bemba woni arɗo uroɓe Bembal kayitaji kadi ɓuuri wonde kadi min woni arɗo maɓɓe so neɗɗo wi Hayre Law wi uroɓe Bembal ina andi hayre to banggue ganni guila hanki yontaɓe jambareɓe teskinɓe ina gonno hayre to banggue gandal fina tawa holto jangguɗa ɗum? gandal fina tawa mbeɗa wawi wiide wonde ko dow leesa amen tawmi nder suudu amen tawmi dow leesa amen jaati jaati gadi mi yiiɗe waɗa gandal fof nde gandi mi nanam e ñamam ko jinnaɗam o direct jibinɗo mo sammude jangga ɓuuri korko mi ƴette mum ko heewi kadi tindini kam ko heewi guila ko mbiɗa ko jati hay ɗaɗi hay siro hay haako hay piindi hay siroji hay kongi dendagal kongi ɗi ganduɗa wonde fulɓe ne kutoro ɗumen ko Allah hertiran ɗumen ko fulɓe tan spécialement guila e tagu maysaji tindinoje ala fof komi ƴettani e makko haw wondunimi o wi wonde mi natti siftorde kono nafa ko ganduɗa e nder haqqillam ɗum ɗo ina nafa komi haalnanima eyyi sona ko ganduɗa ɗum ɗo mbiɗa jagui ɗum ɗo ko ɗum bolle puyɗe walla nafoore muɗum woɗɗoyani kono kala ka nafata koko ɓuuri ko won important e nder haqqillam ko ciftormi mi tottima haalaɓe haydara mi heddaki kono wona min tan noon jogui gandal wakko sak ma ɓornoɗa paɗe ma ɓornoɗa wuttima gandal koko sari ina saaki aduna dañata hen tan koko jeɗaɗa kono gasata way kono maaya eyyi jinnaɗo noon wino kam noon jinnaɗo wino nden e saha Mamadou Abdourahim nde o jogui nden canton Hayre Law bawmo kañum won ko ganni kolli en kala nokku ɗo nela omo saftanno yaade ha heddi nele ɗe fulɓe Bembal naɓe nele ɗe mumen remde pafoji en naggam en so nelama toon hewno ko lomtindo hewan toon yaade ko sabino ɗum? eyyi ene wawi wonde sababuji kewɗi ko ardi foof ɓe uruɓe ko yimɓe haarasireɓe ko yimɓe tedduɓe ko yimɓe moƴƴuɓe soɓe cehlodiri e neɗɗo ɓe teddina ɗum no fewi ɓe mbaɗan ɗum moƴƴere hewde ha nden moƴƴere wona hurum hakkude mabɓe e neɗɗo o kono noon kadi ko kamɓe cifortone wonde koɓe tamanguel ñaagui ɓuuri lowande buubi koɓe yimɓe ɓe ganduɗa sikki tawi ƴiƴam ɗam wuuli walla arde mabɓe yawol walla arde mabɓe wiide aɗa famɗinaɓe walla aɗa yaɓɓaɓe walla aɗa hoynaɓe ala fof koɓe kori samminde dow ma te ko jamɓolo wontata oɓe kulda ko heewi oɓe jogui gandal oɓe jogui jamaragal e pellital kadi koɓe yimɓe kadi naggodirnoɓe e goto tan ne ardotono ɓe mbiya ko oɗo c'est à dire on jogo ɗemgal mabɓe jogo haala mabɓe jogo konngol mabɓe jogo feere mabɓe ko wi fof ko ɗum ɓe mbi ko wiyani fof ɓe mbiyani ko waɗi fof ko ɗum ɓe mbaɗi e aɗa andi ɗum ko ɗum hulɓe ni donc ɗum hayso kullon ladde sika tawi wonde sa yi mbaɗi moɓɓilel tan ko boyi c'est à dire ene songa mbewa kono beyi fof so mbaɗi moɓɓilel tan kayen fof kuccite boyi tan boyi heewi ko yaadu caggal voilà uruɓe ko noon mbana ko yimɓe tamadirnoɓe ko yimɓe kadi huldaɓe ko joguiɓe gande nunɗuɗe ñiɓiɗe ɗe ganduɗa soɓe mbaɗi ko rokkata ko résultat joni joni yimɓe ne kucciti hen ɗum bom ɓe teskaranoma ɗum haaɓe teska soɓe mbaɗa batuji mabɓe koye toccoɗe walla karaje ɓe mbaɗata e leɗɗe soɓe mbaɗi batuji mabɓe ko ɓuuri hewde leɗɗe guurɗe leɗɗe kewi wonde ko cammalle leɗɗe mayat walla so tawi nden jawdi so tawi wonko bonni jomumen gari ene yooɓe so neɗɗo o yoɓama ɓe cuusata jaggude mbaɗata koye leɗɗe walla mbaɗa e gueɗe goɗɗe ha jaygal naaɓe ene jogui gande to banggue dow e gande banggue ndiyam kadi lamante mon ko guila jeeri ha waalo holno ɗum ardi? eyyi hoɗum saɗi sifade ko saabu aɗa andi ko way noon il faut ndewinoɗa ko wiyete ko tarih kono mbeɗa andi kam sa ari ɗo Bemba ɗo junggo ñaama godron o haaɗoy e dow jeeri ɗo ɓuuri woɗɗoyde to wiyete renda en gonkol en looci goppaɗe en ama diggal kam ne andi toon siki ane kadi a wasani toon andude ha to ɓuuri woɗɗoyde nder jeeri he ha jaaha to fongo maayo to ɗon kala komin taƴi ɗon ina yawta somin dokkima ɗon guesa a nawat somin taƴinima ɗon terre a nawat ko jeeyi uruɓe ɗum yimɓe fof ne gandi ɗon ko Bembal naaɓe jeeyi eyyi kadi noon to banggal hono ɓe gardi ɗon hoɗo ɓe iwi nde ɓe gari ɗon e ɗum ko tarih luggiɗɗo no fewi namdi ko jota e juulɗo kadi ko yewtere juulde sen mbiyen naata e on domaine tan so renaki ñamata ñamata yewtere men nde foof
ɗum noon gudden gartana oga banggue caggal ɗon beele wonɗo jokkoyɗa jangde gande ɓaleɓe so tawi ɗum ala aɗa teskoto banggue qur'an heewi ko ceerno baɗono ma neɗɗo dañi haaju ara muɗum membo ngal oga banggue sonkiyade fata oga banggue an banggueji ɗi fof aɗa mema hen caggal muɗum galle bamaɗo holto jokkoyɗa jangde e holto bittuɗa eyyi min gadimi janggude fof koɗo wiyete kay heyɗi ɗon natmi jangde mbeɗa yaara e duuɓi jeeɗiɗi mankuɗi seeɗa babam nannimi jangde jangguinimi ko kawamon biyeteɗo ceerno Harouna Demba Diara Sow yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum sankima on adi kam windande ba ɗon janggumi presque qur'ana ko heewi hen koye on janggumi feccere kaɓorɗe kadi koye on janggumi donc min kettotono saria noon ko dola ceerno Mamadou Bocar mbiyata gata guiyu ko ɗon min kettotono saria ko ɓuuri hewde saria ko ɗon min ketti heddi noon mi fiitima e seeranaɓe hewɓe kono fondement jangde o kam ko toon alhamdulillah rabbil alamin mbeɗa jangge qur'ana kadi Allah ne wallimi kadi mbeɗa jangge sharia Allah o mbeɗa reeni hen kadi ko heewi wona wassanade Allah yalla yoɓɓede hewɓe sahalde mumen mbiya min janggoyi Mali min janggoyi Guinée min janggoyi beele an yalti leydi ndi janggoyɗa walla ko keɓɗa ko fof ɗo tan leydi ndi keɓɗa ɗum min ko ɓuuri hewde ko dañmi ɗo c'est à dire que ko ɓuuri hewde e gandalam ko paggatimi koye leydi he dañmi leydi Mauritanie e ɗo par ce que kayeɗi ko Mauritanie wona Sénégal kadi mbeɗa jokkodirno toon e sapalɓe presque kay sapalɓe ne heddimi capata so yi kam tan yiɗatam min ko Allah waɗi ɗum guila mbiɗa woni kurko tokos presque ko sapalɓe ɓuuri noon wonde jaatigueɓe am toon kadi sapalɓe ko yimɓe ɓe ganduɗa rewɓe ɓe ina ndenna ɓiɓɓe mumen qur'ana mi haalani haala worɓe ɓe ko yimɓe wawɓe jangde no fewi mbeɗa fiitotono e mabɓe defte kewɗe hay sapalɓe mi jangge mumen bo kadi ɗo joni hoore muɗum hayta banggal jokkorgal am to ɗariqa Cheikh Ahmad Tidiane ka capata ko Sharif alawiyanke dawaliyanke wiyete ko cheikhul khayri oɗon poɗɗi ɗum andude walla tawa ɗon nana ɗum woni koɗo wiyete Boubacar eyyi ko heddi noon sika tawi woni bittowo gandal walla kettotoɗo sharia wonno gandal gasata dañata hen tan koko Allah yetma kono wawa gaynude gandal kono defte jangateɗe ɗe kam e nder Fouta ɓurɗe teskede la plupart kala ɗe jaaɗa e nder monde ko kanji tan goni denɗe sharia o ko kanji goni jangateɗe donc min jeehiɗo en ha presque ha Mali min jeehiɗo Côte d'Ivoire min jeehiɗo ha Ghana en min jeehiɗo ha Niger en min jeehiɗo ha Niger min jaari noon ha Cameroun ha Congo Brazza en ha Côte d'Ivoire en hono wiyeteno ha Gabon en ha Soudan en Tchad en kala ɗo min nani gando mamin min gadda defte amen walla min gara taw ko duɗal manggal woni ɗon waɗa saaha min kettoɗon somin dañita par ce que arat tan janta yimɓeɓe aɗa andi hande ko naggam darsinte tan gara comaɗa yimɓeɓe kettoɗa darsu maɗa sa pari jahaji maɗa eyyi donc wonno gandal ɓurɗoma darsude foof ɓurɗoma wawde hettade bindanɗe foof walla ɓurɗoma wawde naflude foof woni ko mbiyeten ko silkude kala ɓurɗoma wawde yurnade defte on ɓuurma gandal kadi gandal mum ɓurata tabidde ɓurata ñiɓade ɓurata heddade hay soko jatol sa wayri ngol durtita tan so ɓoygol ɓorat ma woppo hen hay soko konngol gotol walla konggue ɗiɗi donc gandal ina yiiɗi saaha foof jiima hen ɗum hisɗita e maɗa ɓeyɗɗa ngal wawde eyyi kono gandal kam tawi ko Allah wittama no fewi kono ko ɓuuri hen wonde nafoore ko ɗo e Sénégal kemmi ɗum danaka ko faggita banggueji goɗɗi ko foof ko yantu hen tan ɓeydi tekkiɗinde ko wonno ɗon ko kono fondement ɓuurɗo wonde important ko ɗo daña Mouhamadou Sammody Sow heewi jannguɓe hono ko jannguɗa ko mbayno mbaɗa ni ɗanni jeehi e leyɗele jeehi e nokkuji kewan toon ruttade tawa wonko saabi ɗum walla wuneji ngala an kala ɗo jaaɗa aɗa rutto ɗon ɗo jippiɗa fof aɗa jippo ɗon ɗo ndewɗa fof aɗa rewa ɗon a suuɗaki a mogginaki hol sirluma e ɗum sirlame ɗum ko wona wassanade Allah andi neɗɗo si ganda goto meeɗiɗi wasi o ɓiyum e tawi duuɓi makko ceɓɓitima o wi wonde mbeɗa wasiyama o wi on woto joote jawdi aduna woto joote darajagal aduna walla yidde wonde ha gujja walla pena walla ha janfaɗa walla ha pirta aadi o wi arsigue ma mbo Allah fodanma o wi hoddir si tawi wonde ko ngilngu wuufi arsigue o ngilngu wone wone nder hayre nde kadi ne kasta e hayre wonde hayre nden kadi ne kasta e hayre wonde o wi wonde sike tawi wonde yeehi ha ñalawma o yonti Allah hoddiri hande aɗa heeɓa on ɗon arsigue o wi wonde kaaƴe ɗe fof maɗe peeco wonde dow nde e teguini hen nde e wonde sawinode nde less nde feeco ngilngu yalta looƴo arsigue ma o ƴetta tawa aɗa heɓiri ɗum teddugal tawa heɓrani ɗum no suufi
par ce que jinnaɓe ɓe e seernaɓe ɓe min ndewi ɓe fof ko yimɓe numɗuɓe ko yimɓe hellifaɓe ɓe mbi nde jiiɗa domburu ɗokkuru fof worti ko lawol ngol rewno par ce que domburu heewi rewde koye nder kooce sa yi ɗokki ɗi tan worti laawi girñiti worti bolol ngol giyal naate yitere muɗum ɗokkiɗi firti ko neɗɗo so wortani ceerno mum tan heewi wadde koko feewi donc sika tawi wonde a joguima gandal a yonde gandal ko jangguɗa ko ina selli a wattani hen fenade a waddi hen kadi nunɗal a waddi hen yondinade a rerɗani kala ɗo garɗa ɗo wawi ɗon artude ujunere tawa kala mbaɗa ƴeewa koye nder guite muɗum ƴeewata tawa ƴurataka est ce que a faami donc alhamdulillah rabbil alamin en mbaɗi ma won 64 leydi en mbaɗi leyɗele kewɗe hakkude Europe e Afrique e Asie wona wassanade Allah e kala ɗo garna ɗen en garti ɗon laabi wona wassanade Allah alhamdulillah rabbil alamin oɗo sharif hande jooɗi ɗo min gandiri ko duuɓi kewɗi ma won 2013 feccere safal Mauritanie naɓe nahsoto autorité ji mawɗi won hen dewɗe juuɗe makko te ko ceerno ɓi ceerno ko sarif koɓe gollotoɓe ala ɓurɗoɓe wawde inde Allah kono ko ɓuuri en hewde so neɗɗo are maɓɓe wiyata wonde ko min hooli o soggo ɗum ha yam noon miiraɓe makko noon mawdiraɓe makko kadi mbaɗata donc ɗum fof ko ɗum yondinade tan kadi e jabde liggade gonga o e jabde kadi hutorade ko ganduɗa ko ƴettumi ko mi wattani hen haydara par ce que gandal no tottireɗa ni woto ɓeydu oto ustu no tottireɗa ni gollir ɗum noon tan sa waɗi noon tan a ɓeydani a ustani sa Allah jaɓi rokkanma résultat mo cohluɗa o Amadou Samody kanko jewtiten ɗo e yewta gande men Finatawa e nder oɗo émission e nder Pinde TV ko bismiɗen ɓoyi capanɗe jeewo ceernajo gila e ummiɓe Nigéria hono yettade ɓen ɓe ganduɗa ko Burkina Faso e nder leydi ndi e mbawa limtude no fewi en jarnimamaɓe Amadou Samody waɗat saaha yimɓeɓe mbiye min on jaltini ceerno Kaarijo min noddimo min kalde e makko woodi ko min kalde e makko min nanodire e makko nde min neldanimo hay hunde nde omo jaabo men téléphone kono min neldimo tan min natti hebdemo ko mbajoɗa jomumen kamɓe yimɓe nelduɓe namdal ngal namdal ngal mbiɗa ko nelduɓe ɓe panata koye ceernajo ɓe kalda e mum liggana min ligganoɓe ha gasa so yeehi ha ɓooyi ɓe natta heɓe no banggue téléphone taw koɓe tottala joomum ɓe totti ɗum eyyi c'est à dire ene wawi wonde erreur kam banggueji ɗiɗi foof ne wawi wonde erreur banggueji ɗiɗi foof kono ɓuuri hewde kam la plupart ko nodditiɗo gandal o kam jogui on ɗon responsabilité par ce que sika tawi wonde neɗɗo joguima e Allah e nelaɗo mo jikki joguima e ma jikki e joguima jikki e ko nanruma ko sika tawi wonde o arema o arde ma jikki aɗa foti ko ardi fof kanko hoore makko ko joguiɗo probléme ka joguiɗo probléme yahata to docteur walla yahata to ceerno donc sika tawi wonde neɗɗo arema ne jogui probléme a fotani ɓeydan ɗum probléme woni ɓeydan ɗum probléme ko on jokkodiri nde jokkodirɗon pour am yerude so jokkodiral ngal weeli duy so ngono foti welde waɗa finition baɗɗa fayida ceerto toon taw koye dow teddungal tawa kadi jikki mbo arduno e ma o tawa jikki o yakar ombo tasani eyyi sika tawi wonde mbo heɓannoma téléphone so tawi ko gonga mbaɗanɗambo kebbol téléphone ngol continat a faami so tawi ko garannoɗo ma hombo yima so arema jigol ngol foti ko continde a faami kala jokkodiral ngal no ngal wano tan ngal foti ko ɓeydade fewde ngal foti ko yarude yeeso ngal fotani yarude caggal a faami par ce que neɗɗo sika tawi a wi a nani wonde neɗɗo ina wawi neɗɗo mum walla ne wawi sehil mum walla ne wawi gollodiral ko rende aadi waɗata noon a faami ko neɗɗo garaw yimɓe aroɓe maɓe a waɗat ɓe maîtriser e dow gonga taw fenade ala hen jamfa ala hen funti ala hen a faami kono ɗum hoɗum saɗi ñawde hono wiyeteno abou Diop waɗi noon hannde ko ɓuri heewde wona fulɓe fof jeehi wuro nayyi ceernagal hannde koko yakki no mecce keddiɗe fof jakkarini voilà donc par ce que siko tawi wonde an a wi ka ceerna hay ay goto iyal ay alquran gotal awa umminde ala fof e hadiseji rasul sallam ko kuñiɗa ala ko haali par ce que qur'ana ni ɓeɗe wawi wiide wonde jangde qur'ana e jangde saria haydara heɓdani e gande liggorteɗe ɗe gandal lasrar ko ɗum banggue muɗum hay sa janggi kamil ha moɗima janggani lasrar a wawa ɗum ninde il faut dokkeɗa ko ɗum gandal ngal ganduɗa ko ngal kelɗu ngal kirtingal banggue muɗum ngal jotodirani e gandal ngal ganduɗa ngal ɗo ummini ɗum ko faade Allah subhanahu wa taala lasrar e mbilew enen mbiyata siltigagal
fayi koye ɗum ko gueɗe aduna kono qur'ana ummin ɗum ko dewal Allah qur'ana ko ɗum lettere tan bindaɗo faade neɗɗo o ko ɗum jamirɗa ko ɗum kaɗaɗa ko ɗum joguiɗa droit wadde ɗum woni ka ala droit wadde sharia o kadi ɗum jangguinde heddi noon ko neɗɗo wonno Allah ne rokki ɗum no fewi no fewi no fewi haalini waɗi ɗum confirmé wo Allah wiya qur'ana wa khalaqta lakum ma fil ardi jami'an o min tagani moon kala ko woni dow leydi aɗa taƴi hatta kala ko welma mbaɗa hen eyyi ɗum tagui neɗɗo ni Allah rokki ɗum sembe hay wa ayi alqur'ani wawi ɗum wadde dévié hutoro ɗum watta ɗum mbaɗɗanteri gondi ko wona ko yahanno ko inde Allah ɗe kadi ko noon kono ay qur'ana o e inɗe Allah ɗe kanji fof umminnoɗe ko suufiyankagal rewrude ɗe Allah kono noon ɗum fof e ɗum tagui c'est à dire lasrar waɗɗi ko neɗɗo pour min ala poɗɗo wadde lasrar so wona neɗɗo alliyanke sa wawi ɗum sika tawi wonde a wona alliyanke a wona neɗɗo kulɗo Allah a wona ganduɗo sharia a wona neɗɗo nunɗuɗo aɗa wawi fusde aduna par ce que tawi tan aɗa jogui hen waɗa wona so ɓooyi a nattat yiide Allah e hoore mum Allah e hoore mum a natta ɗum yiide ko hoore ma jeeta ɗum noon so neɗɗo yii hoore mum natti yiide Allah ne addan ɗum bewde ko ɗum halkuno firawna en halki hamana en namaruda en muselimatul kazab en a faami yimɓe hewɓe ko ɗum halkuno ɗumen par ce que jaa peɗɗite gandal jogui hunde taw ko jogui ko ko ɗum homti woni ɗon ko arab wiyata ko ɗum istidraji way kono ɓeey ko mbiyeten ko ɓeydade pular puccu ma ɓoccito tan jogoɗa bool aɗa fontiri ɗum bool mbala e dara taw woni fandare ma tan ko jaggudempo taw wala ko woni boole he dara saabu gandal fof ngal ganduɗa a yii hen hoore ma ka gandal ngal tan jiiɗa e hoore ma ngal a yiyani hen Allah subhanahu wa taala mo ganduɗa kala ala ka mbawɗa wadde so yantani hen ko ɗum wawi wonde foof e aduna ɗum gasata sa yiya nattuɗa yiide on ɗon mbaɗɗa mbo o woodani walla o wonani ɗon ngal gandal ko ngal homti ko ngal fenade ko heddi hen ko noon tigui tigui o namdal maɗa ngal waɗa saaha ligganteɓe ne gona yimɓe heppuɓe waɗa saaha kadi ɗa wawi yande neɗɗo mo ganduɗa oɗo ko baɗɗo o kippi no fewi ceerno notaɗo joguiɗo pression mawɗo taw emplir o ne mawne muɗum ha ɓurti bo horo dañande yimɓeɓe foof jot fenane nde arde on banggue taw ko kanko wasi jogade jot ko waɗata ɗum justifié ne heewi neɗɗo heppa e nder hen nanguire neɗɗo ko penowo taw wona penowo ne wawi wonde kadi ceerno e hoore mum ko kam nodditi ko ala kam woni ko ni ko wonani namda ko jogaki wawa ɗum yaltinde eyi kani ɗum way ɗon famnima ceerno Mouhamadou Mody Sow Hammadou Samba Mody bandiraɓe fof ina teski hewɓe ɓemin kaldata wonde yanede wune ɗum wona gandal ko yanede wune neɗɗo ne wawi dañde gandal kono wune ko Allah jeeyi wune muɗum beele hande o to neɗɗo so neɗɗo ari hande ummima ina jiilotoɗo laamu walla dañƴo caɗele ko tawa e galleji mon ɗi ko Allah hokki on hen ko beele so ari hande haaju oɗo tolnoto ɗo guidoɗa ɗum ko banggue leɗɗe men fina tawaɗe ha donkane paata e ɓoyano walla ko ɓoyano garotoɗa alhamdulillah abou Dio min jetti Allah min jettima no fewi e namde maɗa baɗɗe fayida ɗe namdoɗa ɗe ala kulli haalin mi wima gandal ko sono selli tan ne selli so selli tan way kono numéro téléphone sa waɗi composé tan so Allah yanti hen koko wonata eyyi min noon tawi ko min namda min gandal bindi e gandal leɗɗe fof foti am eyyi komi janggoɗo ɗum kadi mi jangga kinaki kadi koye télévision kadi kalami mbeɗa jortita Allah inchallah taala mbe sikki tan andu ɓe jeddata kam eyyi gandal bindi e gandal leɗɗe fof foti am heddi koko mbimami ko neɗɗo ɗaɓɓata ko gandal kono nunɗal ko Allah rokkata eyyi nunɗal noon e wune way kono jiidi yuma ceeri baaba neɗɗo ina wasa wonde kutortoɗo gandal taw ko janaɗo wune wiye wonde kaari ko memi foof hay soko jamdi ɓaleeri wahloto wonta kanŋe ɗum woni wune kono nunɗal sa nani nunɗal tan woni haalde hunde ɗum wona wiye ma hande janggo ma toɓ walla janggo a noddete a heɓat notma service a faami walla jangga naggam ma kew walla hande had nagui muddige ma kew ɗum woni ko wiyete ko nunɗal kala kaari kala ko haali yata ko jaam ombo wonde nunɗal ɗum woni ko wiyete nunɗal ani ko ɗum woni ko woni nan toon soomi kono ɗum tigui tigui ko ɗum nunɗal wiyete wan noon woni gaynako ne jogo ɗum cubballa ne jogo ɗum aɗa waɗi ɗo temedere cubballa gawya taw ko goto woni nanggo won certaine liɗɗi walla dawo tan mbo soyata ɗum ko woni
wona mbo ɓuri ɓe yumma wona mbo ɓuri baba ko Allah rokki mbo woni eyyi est ce que a faami donc to banggal ko kalata ko min enen ken julɓe ke diine o waɗi men condition ko aɗen gonɗini Allah subhanahu wa taala kanko woni a samad kala haaju mo joguiɗa funnague hirnague rewol ko neɗɗo haaju fof mo jogui ko Allah fewnoto kaynoɗa haaju o kam dekata juuɗe heddi noon ko Allah kadi ndi wi o ñague nde wiyani ko arab tan janggate walla pular tan janggate walla ko bamranke haalete walla ɗum ɗo wonnoma nana ɗemɗe foof kala no ñagoriɗa Allah Allah ne nana ko ñaguiɗa ɗum ko kadi Allah kadi ɓuuri ɓadade kala ko ɓadi saabu o wi wonde kanko ɓuurma ɓallade hoorema wadande ko ɓadiɗo koye ɓurano wi o wi wonde ko ana aqrabu ilayka min hablil waridi min ɓuurma ɓallade ɗaɗol dande ma waridi woni ngol ɗo ɗaɗol ngol ɗo kangol yeehi ha coddude kangol woni an joni noon firti wonde ko Allah feeñ peeñgol ngol ha wonti birnugol ko yitere ƴewrata kono wonde neɗɗo durɓirta feeɗen mum ha wiyane nannayi sonlo yitere a nattata andude beele ko biiko walla ko feeɗino walla ko ɗum woni won noon ɓadima ha ɓurti kono won distance mo ɗum tolnoto tan mandu ɗum ɗo ko ɗum laaɓi walla ko ɗum woni mbawa ɗum fewjande est ce que a faami wadde gandal ngal no ngal nunɗiri foof no ngal sembiri foof no ngal selliri foof so Allah yantan en yaata woni ɗum aɗa wawi ñan hen jumde kela ha tawi ko hatamere mbaɗannoɗa tawi ko jatol aɗa wawi wadde ngol e taw wona waktu poɗɗo waɗede o tawi ko ɗaɗol aɗa wawi ittude ɗum juuma ittugol he walla mbasa nawrde ko foti ko ittirede ay Allah yantani hen donc so tawi Allah ne heɓori hen yantude composement o haydara mankata min oɗo galle mo joɗɗen hannde o ala personnalité mo mbawɗa inude aduna mo natani o galle wona roi wona amir wona prince wona président de la république wona ministre wona député wona sénateur kala façon neɗɗo ari ɗo mi wondi mi wati yimɓe garino ɗo hay koyɗol wano ɗum addande wonde ma jooɗo e laamu kono wona wassanade Allah wona doole men wona darɗe meɗen wona hay hunde ko Allah tan kono neɗɗo meeɗa nanude haaju oɗo galle yalti homo suuwi ɗum ko Allah waɗi ɗum haajuji aduna noon certuji neɗɗo wiyata ɗum ɗo kono surtout ma gueɗe laamu ene ko nandi en minen hayso wonana gandal bindi minen urup min poɗdirta kay dara poɗodiral kay cikkumi ɗum kam ko kadi mi janggi ɗum e bindi min mbeɗa jogui hunde ɗum foɗdirta e goto ko ɗum kun fo yakunu ko ɗum ko sa waɗi ɗum tan firti ko yante hoddire Allah aɗa andi hunde baɗal yantata koye hoddire Allah mi wima ko Allah woni hunde foof wonno hoddire hecci neɗɗo o hecci ko waɗata ko yantodirta ɗum ko ɗum kun fo yakunu hoɗum hepta galleji hoɗum jabtina neɗɗo e ñawoje kala mbimami poɗodiral ko ngal wawi wonde foof e aduna sa waɗi ɗum ko tampina hoorema juuɗe million jagguno ɗum fo goppat jomum tawi ko laamu kadi fof dirtono kam jotto e jappere tawi won gueɗel nguel ɗaɓɓiɗan ɗon sa nani toon junggo ma kala ganduɗomo yaltin junggo mum so juuɗe mbi busetɗe jalti ko an yaltitta e ko ɗaɓɓeteno ko ɗum waɗi ko wona goho wona ɗiɗi wona tati wona nayyi eɗen mbawi rokkude hen yeruji kulɓe niiɗi ɗi ganduɗa hay enen koye men ɗum waɗa men kawis sa Hamadou Sammoude so ɗum ko dokke Allah jarama no fewi yewtere men woni koye nayi wuude gande men fina tawa heewi ko kalɗa neɗɗo wiya kaari ko joom gandal kono joptoji ne tampinamo wasde andude saaha nde ñaayete nde siloyte eno ko nandi hen oga banggue ɓurano wiya wasde jogade kaptorɗe beele ɗum foof ceerno Hamadou Sammoude wi hen min de wona wasnade Allah yalla yaw ɓeyde wona was yalla ɓeydu nden kay kisal min kam to banggal mbeɗa andi noon mi nani gandal ina yofto kono min kam Allah waɗi kam sutura suwa rewde am taw eyyi waɗi noon ɓe mbi min mbeɗa gonɗini gueɗal gotal kono mi gonɗinani gueɗal gongal ngal min mi kala ko liggotomi aduna mi yiiɗa wonde koyel ɓi morowo aɗa wawi morde ha yooɗa kono sukaɓe ma fof kala ndi neɗɗo yi ɓiɓɓe ma wonde taw koye mumen piri mi jaɓata ɗum min eyyi so tawi aɗa wawi ndenka poɗɗa ko faddinde hoorema para taw kala kaɗa waɗa e aduna poɗɗa ko faddinde hoorema par ce que an ka neɗɗo noon a yaroɓe ma ne jogo haajuji ɓe koɓe ñawata ko fo aɗa wawi ɗum ñaw haajuji ɗi ɓe jogui ɗi foof birniɗe peeñ hono ɗin walla ɓurɗin ɗon garawde aɗa wawi ene wawi heɓtadema wadde ka neɗɗo no maɓɓeni ka joom tew e ƴiƴam est ce que a faami nden ceernaɓe fetilaji ne mbaranno ɗumen paakaji ne mbaɗanno ɗum ɓe ñawda ceerno ha neɗɗo ha para rutto warma firti ka ñawdano hoorema ko pinal yimɓeɓe tollino ɗon haqqillaji ɗi tollino ɗon andi neɗɗo gandal ko ɗo tawi haqqille hecci gandal
gandal sa joguima gandal a ala haqqille gandal ngal tikñoto eyyi kono noon gandal so tawi haqqille a andat ko mbaɗata a andat ko nafatma a andat no ndentortoɗa est ce que a faami kono noon siki tawi ɗum yantodirani tan sa renaki ɗum yahata joni noon ɗum woni sababu ko wayno joni gueɗe jam laamu en walla ko wayno gueɗe joni safaruji en hewɓe ine jaari ɗin ɗon matiére uji jiya ɗum yanta e ɓesguji mumen walla yanta e jawɗele mumen walla yanta e mumen kay koye mumen ni bonna terɗe mumen balla battina battanɗe bonɗe fof gandal ina waɗa noon eyyi est ce que faami voilà donc ko heddi en ko noon ko neɗɗo kam sa woni kutortoɗo hunde sa woni liggortoɗo hunde aɗa foti adarade hoorema d' abord eyyi way kono joni wiide wonde joni aɗa wawi wadde yarde nayyi taw hay jo walo e ladde ala wona gonga mbiɗa wawi wadde keeɓa galle tawana ala ɗo mbalɗa wona gonga aɗa meɗe jogui surru sa waɗi ɗum tan heɓan jamda heɓa ɗoto tawana hay goto ala wona gonga eyyi te an kala koɓe jiiɗi aɗa yiiɗi hono ɗum walla ko ɓuuri ɗum eyyi donc yimɓeɓe yo goppu funti o ligganteɓe ɓe yo pin ganda ko ceerno wawi eko wawa ceerno boom sa are mu tan wonko haalantoma guila e départ e jonde moon tan aɗa foti andude oɗo o wona ceerno o wona ganduɗo gandal ceernaɓe ɓe kadi yo mando e gandal he kula Allah jondino kadi mbasa rerdude ha ka ina natina e gandal ngal ko jeeyaka e gandal e hande mbeɗa wawi wiide wonde nokkuji kewɗi sa ari hen hande wonde hen gandal nin hirsini e saabu en jii hande nder réseau ji sociaux ji e nanallaji e yimɓe e aduna o hande jiya neɗɗo mo ganduɗa taw yimɓe fof ne ganduno oɗo ko boyi galle kaari wonno walla ko bifanno toon fournaji ala fof ɗo dawani gandal ala fof ɗo jiggoyi gandal taw eɗen pellite joomi meɗen ha sinno ko gandal ilham jippe makko gandal ilham ko gandal alliyankewal est ce que a faami o fina tan o wi ko gando naata suudu makko tawa toon gallaɗi tawa toon pehe ala fof ka tawata toon omo hutoro gandal on waɗa won certaine gatureje ka ɓeeɗo bonni inɗe sernaɓe aɗa wawi nadde suudu ceerna gandal wonata koye neɗɗo wona e allahde walla ɗum ɗo ko wonata e allahde ko kam waɗat toon min sa naade suudam somi hollanima deftama yiyata somi hollanima batajama yiyata somi hollanima ko abbete ceernagal a yiyata pourtant ko ceernagal kutortomi tawata ɗon nako matalaji ta pijin berti eyyi hay hunde a yiyata ɗon sonami mi holluma somi yalti noon ma andu wonko moftumi hen kadi mimi sohlani ko heewi ko cohlimi tan koko nafata ko wonno e ko heewi ko ɗum sohla hen ko lacciri walla maara tawi ko condi no ɓuuri famɗirde fof ɓuuri won danger jatol no raɓɓiɗiri daaɗe fof kongi ɗiɗi daɓɓiɗiri fof ɗum ɓuuri tokede ceerna fof mo jiiɗa ne wirda ne jiiɗa fof ne worwo kurus suwa jogade dalilu allah wona paaho o woɗɗani kadi o wona bahil a noddata mbo lawol gotol on awa ewnata ko mbo laabi tati ko gotol ewnotoɗamo tawi aɗa ndin ewnoriɗamo ndiri o notoma Hamad Sammody ɗo waɗi fayida no feewi yewta nde paɗen koye konngol ma cakkitol wiide no mbiɗa joni ni sodde leɗɗe e nder jeere adda totta no moƴƴi wadde photocopie carte meje no moƴƴi kono janngude nde ɗoftonde rewaɗo rewanoɗo foti rewde dañe ko foti dañde ko dañe no foti dañirde ni ɓoyi hol konngol ngol panɗa e musidɓe hooliɓe mo holtoɓe mo goppa yimɓe fof anduɓe to banggue diine to banggue leɗɗe ɓeyde momen nana mo kala woppa haaji hammu muɗum wiye ko Hammadou Sammody ko kañum jakoyimi holko ngol panta e mabɓe so wona yettude Allah eni laaɗum yettude dendagal yiɓɓe meɗen e sehilaɓe meɗen yakorɓe Allah eni laaɗum e yakorɓe meɗen saabu neɗɗo so ala wone yahata to joom wone so neɗɗo ala wone yantidirta e wone donc kamɓe koɓe joom woneji en kamɓe aroɓe men ɓe e dendagal meɗɗo ɗo arde tan mo meɗen jokkodirde mo ganduɗa keɓorɗo yiide ayawo meɗen walla keɓorɗo nande sawtuwol meɗen bo en mbawa rewde inde par inde kono goto hen foof ne andi hoore muɗum so yii ayawo meɗen ma andu tigui tigui kañum kaldaten debbo hen e gorko en suka en mawɗo en foof eɗen jetta Allah eɗen jettana ɗum Allah e gollodiral hakkude meɗen e muɗum yo yimɓeɓe gandu kadi wona e men ɗum ummi ko Allah ka kam jogui hattano kam jogui baɗal ngal ka kam waɗata ko kam ittata ko kam kadi hollodirta yimɓeɓe so hollodiri yimɓeɓe kadi ko kam ko waddata wuneji ɗi kanko waddata koode ɗe kanko waddata arsigaji ɗi ko fanditano ko sohlano ko foof
o timmina ɗum goto fof daña ko yiɗi ko tawa kutoye waɗani tawa yawol waɗani eɗen ñaago tan yimɓeɓe no mbiɗa joni ni gandal sinna tan wonde wadde photocopie hatamere walla soodde deftere tan tima hen walla jaaha marché tan cooda lekki a faami ɗum ina taka haaji humtade wadde yimɓe fof mbawi wontude anduɓe eyyi minen de min janggani ɗum minen min gandi lekki fof ke jiiɗa leɗɗe men cosanɗe de kalmi mi haalani leɗɗe paggitaɗe gaddaɗe e leydi he leɗɗe men fof gonnoɗe ɗo e leydi e lekki fof ko nafata te lekki fof famɗi ina waɗi ganda jiiɗi nunɗuɗe nde ganduɗa sa waɗi koko wonata lekki fof leɗɗe men cosaan ɗe wasata wonto neɗɗo tolnoto par ce que sa tolnaki ko wiyete sigi lekki sigi bindi ne woodi sigi lekki ne woodi est ce que a faami sa tollima ɗon aɗa wawi sodde lekki pewnetiraki daaɗe kono wona leɗɗe fof ɓe fof noon wona leɗɗe fof lekki fof coɗɗa ha sa yettima ɗon wona lekki fof mbawɗa sodde pewnitira ni waɗi tan leɗɗe keeriɗe pour ɗum par ce que ɗen hayso tawɗa ko hoɗe cammi sa morñiti woni condi aɗa wawi fewntiri ɗum daaɗe ɗe mbaɗa hen ko cohluɗa ko tokkuma résultat mo cohluɗa o kono lekki woni gonga o ko andu hol ñalande nde ñayoyte e holno ñayrete e hol waktu mo ñayete e holno fewnirte par ce que lekki ina moƴƴa e ittugol dawol bona e ittugol ina moƴƴa e ittugol bona e pewnugol ina moƴƴa e pewnugol bona e kutorgol est ce que a faami kala nde goppu wima kala nde goppuɗa lawol gueɗel hen fof so woppi lawol tan yaata kala ko woppi hen lawol yaata donc way kono bindol sika tawi wonde joni an mbiyeɗa ko ya windu ayo fof ha timma joni a taƴi ayo hakkude walla a taƴi hen helmere wotere natti wonde ko yahanno ko hatumere koko amirte comme no barrade ni amirte tawi ko musallas walla muhammas walla musaddas ha ɗo katumeje kaɗoy a faami sa amri joni e nder gammirgol he a heeli hatumere nde heeli natti wonde ko yahanno ko nafata e dara way kono ordonnance baɗɗe exprimé nafata e dara kono so composement o rewi lawol ko ɗum fiye way kono fetel gammiraɗo ko très dangereux fetel moƴƴo a faamide fetel moƴƴo baɗɗo kuri condi bawɗo pellal ina jogui ɗum e junggo muɗum so fooɗi tan so rena ko watata ko way fetel moƴƴo kural moƴƴal saaha moƴƴo e waktu moƴƴo e darna moƴƴo gonɗenoɗen ɗo ko galle Hamadou Sammody Sow ɗo e Thiès on keɗima yewtande e tawtede Cheikh Oumar to leydi Mauritanie e tawtede Amadou Dikal Ba nanɗo jooɗi woni sababu o e Abdourahmane Diallo mo Agnam Tulel Thialle nanɗo jooɗi jogui caméra o ko Abou Ba ɓimen sehel men mo Pindi TV dognowo en ko Abou Niang Abou Samba Diop yesso haalirde nde ma gat lawol gongol so Allah lamɗo jaaɓi e Hamadou Sammody no wini e saaha ñaygal leɗɗe e gueɗe goɗɗe tawi ko pattam lame ɗe ganduɗa ko poɗɗe haalede en jetti suddiɓe en jetti docteur Abdourahmane Ka Gadiel mo ganduɗa ko gueɗe makko sehel makko mo suudu men SAS ko ɗo katen ha ñande wonde ma gatte musidɗo o so Allah lamɗo jaaɓi